Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwroma kala inde mum, yettore mum. Mi lando si woni fof no e jang, a haray menen kadi meɗen e jang. Mi lando mo kala ko wata wontirgol e mo kala ko wata jojorgol. Si en iwi ɗo, mi salmina onon neñira men e babira men, minati fof no jang, haray menen kadi meɗen e jang. Haray jooɗi ɓen ko suudu. Si en iwi ɗon kadi, arten kadi, anda hoore ma no wona PDG on ko suudu Jama TV e wonɓe gollugol Jama TV ɓen fof salminama, en accali hay goto. Haray no hannde kadi en hewti ko émission men Article 224 DJ Lamzo, te ɗon anndi tous les mardis ko waɗowo 22 heures jusqu'à 23 heures dali. 22 heures, 23 heures mo watta. Te ɗon anndi chaque mardi émission on, ɗum ɗon ko ma o mentina ko mo woy waɗugol kon. Te ɗon anndi ko ñiiri kawa ko niɓɓiro weldirta. Sen iwi ɗon e ɗe wawi toronogol Allah kadi, ber waliɓe nawni ɓen, waliɓe ɓen ko hôpital ji woni Guinéen ɓe, woni na Guinéen ɓe, ɓe fof e wawi ɓe toronogol ɓe Allah, kamɓe kadi ɓe sellina ɓe, ɓe arta, ɓe kontina golleji maɓɓe ni, par ce que hay goto yilanta ko hoore mum nawnare. Sen iwi ɗon kadi, aren kadi e ɓe ko prison ji, sokaɓe ɓen ko prison ji no waali, par ce que hande hande ko nawnare e prison e mayde ko ɗum no yadata. Faami, par ce que hande ko an janngo ko min, fat janngo ko min. Ɓeɗon kadi ko en toronnoɓe Allah, Allah kadi ɓe artu, ɓe kollin, ɓe koncina golleji maɓɓe ɗin, par ce que hay goto yelanta ko hoore mum e kaso, hay goto yelanta ko hoore mum sokede. Ko si woni a naɓama tawa anda, walla waɗa probléme mo a anda, walla goɗɗo waɗa probléme, ara tawma, ɓe namma, tawa on probléme ɗon, an kadi a andamo, kono noon affaire ji ɗi yarata. Kono noon kala ko ɓe indi, mi nanta mo ɓawɗo no inna, sa suɓal ko jojoɗa e moɗa e baafe. Mo kala ko jotto, suɓu ko jojoɗa, anda vraiment ɓe jojoɗa ɓen, anda kadi ko homɓe kadi wodduɗa e mum. Par ce que na argol tun kaari jo andama jokkodira e makko, walla kaari jo andama jokko takko makko, si ɓe ari, police kanko, ɓe yawata andugo bonɗo e mo bona. Ko to ɓe nangi ɓe naɓi toon, ɓe naɓi fof ko police on, ko police on wo, si ɓe anda ko oɗo moƴƴi, te ko oɗo boni. On faami, ko ɗum no waɗi kala ko waɗa joɗogol wo, suɓu ko jojoɗa, anda kadi ɓe jojoɗa ɓe, anda kadi ɓe yadata ɓen. On faami. Sen iwi ɗon kadi, salmina daali won anda hoore ma vraiment no jooɗi, ɓe inna, "Ah, DJ Lamzo ko on, DJ Lamzo ko on, awa DJ Lamzo no ni." On faami, DJ Lamzo no ni, haray ko émission men manda hoore ma vraiment, e ko wono waɗo, woni noon, woni comédien, woni artiste, woni daali, woni footballeur, kala hunde nde falɗa, sa ari ɗo, si Allah jaɓi, si min nde wawi wunden, min wallete nde, si min wattata kadi, min bojjete kadi e wawɗo, o wawma wallugol ma, par ce que golle ɗen ko enen fof hawti ɗe, golle ɗe wona menen tun, wona onon tun, ko enen fof hawti golle ɗen. Te golleji ɗin ko se wallidiri, ko se wallidiri si moƴƴa, se wallidirali moƴƴata, on faami? Ɓurta noon wallidirgol. Haray min na, wona Grand Salou, kankadi salminemo ɗon fota fota, himo ndaarde émission Art 224, DJ Lamzo, kankadi salminemo ɗon fota fota, wona seeɗa, en accala ma e goto. Sey ɗon salminen daali wona, Maymouna Grand Dakar, kankadi salminen ɗon fota fota, wona seeɗa, en accala e goto. Min noon kadi mi arta, tawi boy koy vraiment kamɓe kadi o yi ko ɓen waɗugol kon ni ni. Clip on vraiment c'est extraordinaire, clip on foti labama. Musique on Sénégal on boni wonde, Sénégal ko honno, Sénégal ko honno, Sénégal ko honno. Sénégal si woni ɓe golli tun, ɓe ƴaway. Golle ɗen sa golli ɗe habbata ko ha innugo DJ jo yo tegane, yo tegane ko golluɗa kon. DJ waƴanan, walla DJ ko tuma en futtiɗa concert o si hima. Andi no heddi ga. Sa waɗi golle moƴƴe ɗen, ɗum jara hiɗanode DJ. Ko DJ jo waɗantama ko falɗa kon. Ko ɗum waɗi kala hunde nde watta e musique on, wakkilo andanande, walla a wonda e anduɗo, walla a jokkodira e holloma lawol ngol, fi an kadi ya avance. On faami, so en wi ɗon noon, après no woodi clip man ɗa warma vraiment, menen min soɓa promoteur, min faalaka ménagère, min faalaka ménagère, min faalaka daala e fof, menen daali, wata goto kadi invité men concert. Joni yimɓe ɓe nduuri nani, hakkunde en e Allah joni. Hay min DJ Lamzo mi yaltane son, walla min e PDG on ɗo DJ Wuri, mi ndaara min e makko si min waɗa ɗo mari faala. Ka DG? Ha? Ah! Hiɗa wawi yimugo son de min e ma pourtant, wallahi hiɗa faala. DJ Wuri, DJ Lamzo, giɗo jaman, DJ Lamzo waɗen mo clip. Ah, caméra ji ɗi no woodi, fof no woodi, e waɗe ɗum clip on. Haray, may ndaren, wona mo kala, arden ko plateau men Art 224, wawi accitugol ligne on, te ɗon andi, kono affaire ji ɗi yarata ka. Si c'est bon, may ndaren. Wallintami ɓernde, yaade ko an wallintami miijo, te ɗon andi, o yi clip on, vraiment, ah, peut-être koy no wakkilade, pay, musique on no dogude, surtout ma noon wona nouveau Talent on gonga ko nouveau génération. Ɓe wakkilaade, kono noon yo ɓe ɓurtu kadi. Parce que ɗo buy dal no hima ɗo. Comme dal wona DJ Lamzo waɗi anniversaire, kañum dal ina sina, ko mi waɗi anniversaire ko sina joyi koye walla juɓɓen. Ah, ko woni kala nde watta daali, suddiɓe no tawaade, mais noon an surtout ma noon an neɗɗo waɗoowo on, kaya anndu hoore ma quoi. Kono woni anndugol hoore ma, wona innugo ko gonga min si mi yiɗi ma tun, mi innama aru ko suudu, walla mi waɗi fansijo ma tun, mi innama aru ko suudu. Est-ce que janngo ko mimoto ko jama on yiɗay ɗum? Awa kala huunde nde watte wo, respecte hoore ma, surtout ma noon arti ɓen, walla an a wonɗo e nokkuure, ka il faut que respecta hoore ma, annda ko falla kon. Hara na wawgol wa PUBG en. Hara na normal kam ko yiɗaɓe o, ko allô, ça va, bébé, I love you. I love you. Ko noon yarata, haray merci beaucoup, kamɓe kadi ɓe joɗɗo e Medina, vraiment, clip on laɓama, ko noon affaire ɗi yarata. Sen iwi ɗon, wona sa minen dal, wona Hajja Binta Balde Colobane, haa ɗon e Grand Thier, ko motoji ɗon honno, ko arrêt Colobane ɗon, samne ɓe haa ɗon e Wuuri, haa ɗon e daali, e Aada, daali en accala goɗɗo, e Aada Fass, no Aada, en accala e goɗɗo, ɓe fof ɓe salminaama. Kala ndaaro ma no jooɗi Colobane no ndaarde émission Art 224 DJ Lamzo, en accala e gooto, wona Kaw Bala, e fof en accala e gooto. Hara si c'est bon, DG accitina lan ligne on, ɓe waawi noddugol ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Hara noon kadi ɓe woni ɓe njaara ko Facebook walla ko Instagram walla ko TikTok, kala on anndaa hoore ma no ndaarde on, nannga e lien on, partage on lien on, fii woɓɓe kadi ɓe alaa no ndaargol waawa anndugol vraiment ɗum ɗo no dogude. Parce que enen kadi koye wallindir, so yii, so noddi on waɗi ko faalɗon ko, minen kam mi waɗi ko faalɗon kon. Sen iwi ɗon, salminen daali wona Mifa Sular, salminen ɓe ɗon foto foto na seeɗa, en accala goɗɗo wona Kim Pobom, Diallo MC, Binta Sular, Aissa Sular, da Sulariji ɗin fof dal ko giilol. Kono noon ko giilol ɗo, mi faamaali ngol giilol ɗon. Haray kono noon haray minen mi wañño ɗo émission man ndawar ma vraiment émission on yaari laawol. Kono anndi huunde kala nde watta ko ma waɗa blague jam on annda vraiment ko nde huunde ɗo mejjira. Janngo janngo haccitay ɗum. Janngo janngo a selay ɗum. Janngo janngo wooday piiji goɗɗi wonɗa e mum. Mais kala huunde nde jokkuɗa nden, gommude annda vraiment nde ɗo hino welama walla nde ɗo huunde wona naatugol e mayre tun filan faala. Hara annda nafa mayre. Ala sens. Sa naati, sa woni DJ-jo, woni ko wonɗa DJ-jo ɗon. Si ka jeu comédien, woni ko wonɗa jeu comédien on ɗon. Si ka télé gollata, woni ka woni gollowo télé ɗon. Si ka firmo, woni ko wonɗa firmowo ɗon. Mais ta acciti firmugol, a ina wona DJ-jo, a bonanay DJ ɓen tun. Parce que on waɗi, wana gootum. Min hannde anta haydala yiya mi joni PC, mi wata PC. Ha? Sa e lan joni mi waɗi rôle ɗum ɗo, mi annda fii mum. Kono hannde anta joni lan e wadde mi añi lan Lamzo ɗum ɗo. Ah, grand. Fenantama de. Jooɗo tun han hettoɗa dal, walla jooɗo tun soɗa consommé jooɗɗa. Hettoɗa ko honno men watta. Ko noon, so yimɓe wona samne wona DJ Son, o yi kadi wona DJ Diawo, o yi vidéo ji ɗin kadi wona de wonno partagé de. Haray enen fof hiɗen tori ballal, hiɗen tori ballal waltagol mo kan kadi. Parce que hay gooto yelaaki fii nde nawnaare, walla hay gooto e anndana hoore ma, hino hiɗi walago comme ça aduna. Parce que nawnaare nde wona petit nawnaare, annda hoore ma ko petit affaire. Hara ɗum ko nawnaare annda hoore ma wona muuso hoore, muuso koyɗe, muuso reedu en, ɗum ɗo mo kala no a gaynagol ɗum hoore mum. Kono so yi ɗum ɗo waɗiri ha image ji ɗin tegama, waddama fof no anndi wona sam kala wona, ko certain wona. Haray kala wawɗo waltagol numéro ji téléphone ji ɗin, si ɓuro seeɗa après men feƴƴina publicité on kun, wawa yigol affaire on, annden ha vraiment enen kadi hay gooto wona min DJ Lamzo. On sait jamais, hannde ko min, janngo ko kanko, fa janngo ko goɗɗo goo. Parce que ko Allah anndi. Ko Allah anndi, ko mo kala ko hon sakkitorta. Minen ko tortoɗen Allah, mo kala sakkito daali ko moƴƴi daali. Ko noon, haray so Allah jaɓi, kala wawɗo yiyugol vidéo ji ɗin, wawa paratugol vidéo ji ɗin, wawa lancugol vidéo ji ɗin, fii wallindiren enen kadi fii no heɓira lekki. Parce que hannde, hannde mo waɗi 20 ans, o waɗi, o gollani culture guinéen on, walla hay sina culture guinéen on gollani, jama on, waɗi mo ràññee, vraiment, duuɓi 30 gonga e 30 ans, mo waɗde culture guinéen on, wona hannde. Hara ƴetten premier auditeur ko ligne. Waaw. Allo? Allo? Haray on ɓuyta télé on, on ɓuyta télé on, si o amen noddugol men ko 78 116 82 38. So on waɗi appel on, e télé on waccindiri seeɗa. On ɓuyta e télé mon on, si noddon men ga, mi wawa on feƴƴinangol programme uji ɗin. Wolo morto mo fallo, mi waɗa noon, si ko Thier Dansal, si ko Kinjo, si ko wona mo kala. Kono noon langani, ɗiɓɓo ɗo seeɗa, hila mari foote. Himo ɓen ɗo tato. Mana Mase, Cher Dansal, e Mana Mase woni Aka Zion, e no, bo wona mo kala. Ko trois personnes mi mari. Ko homɓe maɓɓe ɓuri wawgol yimugol love, si ɓuri seeɗa en artay. Wona kadi cadeau mo wallinen, si Allah jaɓi, si julde nden feƴƴi ɗon, on cadeau ɗon ko spécial tegeteɗo kala gañuɗo e makko o, min jonnamo cadeau makko on, te ɗon andi. Ka, kono, si en paari ɗon kadi arten anda hoore ma, clip mo anda hoore ma no yalti ni ni. Ƴettumo grand. Allo? Allo, oui, DJ, no wayi? Jam tun, alhamdulillahi, frère. No welde? Jam tun. Famille on fof yo jam? Ah, ça va, nani? E, en fait, aray la ñawli inde nden ko itti ɗon. Ko wonɗa wadde ko émission no laɓa na? Ok, merci beaucoup. Hiɗa nodda men honto awa? Non, mi ñawlike inde nden e ko wonno fof mo. Hiɗa nodda men honto quartier on, to men fala andugol? Ila Medina ka, from Kundara. Ah, from Kundara, Medina, ok. Meɗen hettima grand. Ok, min ko torotoma ɗon son goto quoi, featuring Kim Joe e Black Jay waɗanta ɗon. Si, Black Jay e Kim Joe? Black Jay, oui. Ah, Black Jay. Est-ce que no ɓe yaltini on clip walla ko Wagadi Game won aynugol? O yalti kay. Ah, o waɗima clip ka? Bien sûr kay, ouais. Ah, ok. Kim Joe e Black Jay ka? Black Jay. Hein? Ouais. Ok, ala problème. Men okkete oɗon si Allah jaɓi. Merci beaucoup. Ça fait deux fois no lantorade mo non ala lan okkude goy. Non, hande ka, hande wolti inde nden. Ko Kim Joe Black Jay watta quoi. Ah, ok, ok. Ala problème, men nani. Ouais, ok, merci, hein. Merci beaucoup, gotum. Voilà, ko noon yarata hara kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e men na hiɓe ndaarde Jama TV, si Allah jaɓi, haray nodde men ko 78 107 82 38, 78 107 82 38, nodde men en direct, mi wawa andugol. Si en iwi ɗo min noon, min kadi, ko mi yaltino o morceau. Si Allah jaɓi morceau an on noon, si na wuuri ɗo, mi, PDG on ɗo, mi gaabotako e PUBG. Men ɗa ko PUBG, men ɗa ko PUBG. E teli, ko ɓeɗo mi kalasata son on, si Allah jaɓi. Clip o noon o yalta e ɗe balɗe ɗo. Haray so ngiwi ɗon, ha, may ndaren, Paykun Saare. Wo ko payl ɗen, manda ko payngal waɗe payngal. Manda ko payngal waɗe payngal. Min kay ko affaire o yalti, min lan humpano clip on. Ko honɗum e clip taw koy? Ko yalti ko hay wona, min mi sikki lan wawi innugol ko premier ndaruɓe ɓe, ah, haji nami ɗiɗo o, mi wonay tato. Parce que hade min lan humpa hay min ko honno clip. Parce que artiste jo mo yiɗaka invité de concert. Hein? O haaju makko ala e promoteur. Ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Ɓu télé ma on seeɗa. Voilà, a ɓuyde télé ma on seeɗa. Télé ma on si nodda men appel en direct. Télé on e téléphone on no accindiri. Wona yo wawɓe télé mille ɓe moodi. Wawi wa menen on. Kundara on. Eyo, a faami. O haajaka e promoteur. Ha? O haajaka. Kanko dal o haajaka conseil. Haray may ndaren clip on, atta ko plateau mi adde sa ɓe ngaddi jalam to. Tata pelan ngay wondata. A woyi joni ka. Ko ambote wonnamo yennugo mo ɗe balɗe ko ɗum ko réseaux sociaux. He, a wakkile nani. Ni ni, hakkunde ngal Allah, wakkile. Min kadi do si Allah jaɓi, min kan o yalta o nde balɗe ɗo. Ayi Jalika duka, Jalika namude ɗo normal. Mi anda, kono ala problème, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Ok, haray ko noon yarata, o yi vraiment clip on. Ah, si yaadi, na noon wujju konngol, ɗa sa ndaɗo, seri ma si nafatama ko en seedu fof, ko gotum fayda. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Wa, no wayi, ça va? Ça va bien, no marsuɗen? Jam tun no welde? Alhamdulillah, famille inji. Jam tun ça va, frère. Ina nange ko hina nodda men on to? Ah, meɗen nodora Ñaar Cokkel. Ñaar Cokkel, ko hombo? Ko min Abdoulaye. Abdoulaye depuis Ñaar Cokkel? Aha. Waay, meɗen hettima ko émission kikiɗe ɗo. Waay, DJ Lamzo, waay, meɗen hettima. Ah, mais sinon ko fewndi? Ah, ça va, nani frère. Aha. Mais o clip mo men hiiɗo, oɗo o tewi o waɗi mo walla ko weltare? Non, ko Paykun Saare, joni o woni artiste jo quoi, joni o yimay. Ah, joni o yimay quoi. Ah, joni o watti innugol daal yo Guinée ɓe fof sumu. Ah, oɗo mi andi noon na artiste guinéen o liɓata koy. Ah, pourtant in oya wonugol de, parce que goɗɗo daal ko annduɗa daal. A fuɗɗike anda ko no yarata ka. Ouais, donc ande, min mi sikka toon tigi ƴetta e big contrat o quoi. Kono andi ɓay wona sonko tun o mari, o ini o, mo mari ɗi buy o, ɗi yalta taw. Ah, Ah, ɗin no yo maran hendita, onan. Na ɗum haray moƴƴani. Ok, ala problème. Ok, haray mi salminima ɗon, miɗo faala ya hokkan ɗon Sayfon. Sayfon na? Ah. Ok, ala problème. Si o waya. Ndaare dow en fof meɗen. Si Kim Jo on feƴƴi talja mi hokkata Sayfon o nani. Ok, merci waay. Ala benn problème, ko gootum. Merci beaucoup. Voilà, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo depuis Ñaacokel, hiɓe ndaarde émission Art 250 DJ Lamzo. Haray o nodde ko 78 107 82 38. Waami noddugol men en direct, wolon ko fallon ko men waɗa noon. Hannde noon, mi haalni on. Jooni himoɓe nduuɗi. Si Allah jaɓi min kadi ko ma mi wakkilo e ngol himugol. So en immi kadi on salminen daal wona Sere Madina Wulaali, salminen daal wona Mariama, ah? Mariama kan kadi salminen ɗon fota fota wona seeɗa ɗon e Grand Dakar, mi annda Grand Dakar, salminen fota e ŋaccaare goo. Salminen daal wona King Salaman, Grand Dakar, AGK Couture, ah? Wona Samba, daal en ŋaccaale, daal kala jooɗo Grand Dakar en ŋaccaale gooto. Hala ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa allo? A ɓoyta a ɓoyta télé ma on seeɗa. Si waawama noddugol men. Télé on e téléphone on no accindiri. Waaw. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Ah, no wayi, ça va? Ça va bien. Ɓu télé ma on seeɗa, ɓu télé ma on ɓaawo. Allo, oui. Ɓuytu télé ma on ɓaawo, télé ma on no wayi. Ah, hiɗa e jam? Jam tun. Ah, ina nan hettoore, hiɗa nodda men on to? Mi nodda on depuis Parcelles. Depuis Parcelles? Eh. Ah, ok, min accitama, wala ko falla ko. Ko ɗum mo falniɗa ɗon? Allo? Allo? Waaw, meɗen hettima. Min ko Black Bari mi faala on adnan ɗon. Black gooto wonɗo Europe on ka? Eyi. Awa, ala problème. A nani? Eyi. Eyi. Ok, ko télé wonɗa men ndaarugol walla ko YouTube wonɗa men ndaarugol? Ko ligge. Ko télé walla ko YouTube? Non, ko télé. Ok, ala problème. Hana kadi ko YouTube kadi, après waɗa partage émission o, nani? Ok. Ok, ko gooto. Merci beaucoup. Ok, merci, on jaaraama. Ok, voilà. Haray ko noon yarata, on nodde men ko 78 107 82 38, 78 107 82 38. Salminen kadi wona Aïssa, Aïssa Bébé, salminen ɗon kadi foto foto wona seeɗa. Salminen wona Penda, ha? Penda haa ɗon e Nenen Bobo, haa ɗon e Kawan ɗon daali, haa e esiraaɓe an ɗon tawa en accale gooto, haa ɗon e Jaajan ɗon, Fatimata ɗon e Wokam en accale gooto. Salminen daal ɓe Fass ɓen, ha? Ɓe Gueule Tapée ɓen, ha? Ɓe Médina ɓen, en accale gooto. Salminen kadi wona, comment dirais, wona Nennen Grand Yoff, kanka salminen ɗon foto foto wona seeɗa. Salminen daali, wona haa ɓe Jammugel, wona Jeynabou Jammugel, wona Zal Thiaroye, en accale gooto daali, wona surtout ma jooɗorɓe Thiaroye ɓen. Salminen wona DJ Azaya, salminen daali wona Yaguba, haa ɗon e daali en accale gooto. Salminen kadi wona Mounas, kanka salminen ɗon foto foto wona seeɗa, en accale gooto. Aɗa ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Ok, haray ko noon yarata. O faami, en accale ko. Grand Angela yetta ba. Ah. Ok, ok, ala problème, nda waji to, parce que ɗa andi ni ko fo no partout hino ndaarde émission on ka. Ko gooto ɗum ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, waaw. Waaw, no, ça va? Ça va bien. Hiɗa e jam? Jam tun. Hiɗa nan e toon, hiɗa nodda men on to? Eɗen Dakar. Dakar, honde Dakar? Grand Yoff. Honde Grand Yoff? Rond-point Bignona. Rond-point Bignona, Bignona. Bignona. Oui. Ah, ok, min hettoma ɗon. Ko non haalanta ɗon ɓe Grand Yoff ɓen e fii émission on kikiɗe on ɗo? Son Sayfon. Son Sayfon? Eyi. Eyi, a hokkani mo hombo yombo? Ha? A hokkani mo hombo yombo? Mi nanaani. A hokkani mo hombo yombo? Sayfon rek. Ala problème, ko gootum. Merci beaucoup. Eyi, ka télé. Ala, mi waɗa ko télé, si Allah jaɓi, mi ina min ko télé direct. Eyi. Eyi. Ok. Haray ko noon kam ka ɓe jooɗi ɗo e Grand Yoff, hiɓe noddude, si Allah jaɓi, Sayfon noon no toreede no moƴƴa moƴƴa, kono mi anndaa toujours ni yaawa, mi yaawa argo Sénégal ɗo. Haray o nodda men ko 78 107 82 38, haray mi accida on e morceau Kim Jo. Arten ko plateau men Art 224, DJ Lamzo, ɓe ɗon anndi ko perte ka. Ooh, na, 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 yeah, yeah. Black Z's, your boy King Joe. Eko Fiona. Whoa. Na, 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 na. Ko fimma hari mi ɗaanotako. Ka tigi tigi min ko an mi suuɓi. Abolan kam on jooni jooni. Waɗe gigol ngol le jooni jooni. Si ɓe pijiri mi wattoto fimma. Ɓe halde fotti e gaynoyay. Ɓe tiwo hatta luttide. Wo, wo, halfina. Mini hoore ma, jonnoya. Yandi ɓernde ma, ñande wo. Ilanka ma, mi fodi ma tunte mi dankoto ma. Si ko sago ange luttiday. Waɗe gigol everyday. E ko ñande mi hima mi suuɓi ma. Na, na, na. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Miɗo yiɗuma suuɗotako. Hay mi wali mi ɗaanotako. Baby ɓaawo ma wonotako. Sina jungo ma mi jogotako. Ko an tun woni ka ɓernde. Mo fijiri ma wale ka ɓernde. Ko mi faala walay ko sobe. Mi jaɓata hay goto meme. Accu ina lan I love you. Yandi waɗu ɗum tami fetu. Si ko sago an ko en wondu. Hara ko mana en seedu. Si mi ɗaanike jemma lan hoyɗa fimma. Weeti bimbi lan miijo fimma. Ko yangata lan kon dewi ko fimma. Moko yo mi maayi fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Fimma hay mi walotako. Fimma hay mi ɗaanotako. Miɗo yango hay mi fototako. Fimma, fimma. Mi walotako. Hay mi ɗaanotako. Oh, ngongo fiyo. Ko mi ɗañotako, mi anda noon ko ninga mum, so walte so ɗanto. Kono noon, vraiment, clip on, o yi affaire on labama, clip on nice, ko noon piiji ɗi yarta. Te hande to gandi, aduna ko sabu, laata ko sabu. Min ni haalni on, Sénégal o, no woodi marɓe talent, talent on no woodi, ko woodi tun. Andi ko o yilan, o yilan, ko ɗum ɓuri ɗuɗugo Sénégal o. Mboddi si ndi janday, ndi suuɗoto. Kono si ndi janday ko ma ndi suuɗo, hara ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Allo, mawɓe on? Jam tum, hiɗa e jam? Jam to, alhamdulillah. Hiɗa nodda men on to? Ina nodda on Dakar. Honto? Hiɗa nodda men on to? Ok, haray wo ɓe nodda men haade Allah, a futtoto numéro ma on, nodda men, téléphone ma on. Télé on kay ɓuytata, wawa men noddugol men en direct, parce que télé on e téléphone on no accondiri seeɗa, haray noddo men, inchallah, ko mi walli ko tun nane, mboddi si woni ndi suuɗoto. Si ndi janday ko ma ndi suuɗo. Kono si woni ndi suuɗike, ndi yaltiti tun e yimɓe ɓen, ndi waɗete, tawa ndi jandali. Si ndi jandi, sa yii ndi, a dogay. Ko ɗum, kala hunde kala nde watta, surtout ma noon, image no yaltude e ma, jama no humpa ko hombo, ko ma suuɗoɗa. Janngo, janngo sa waɗi concert ɗo, walla waɗi concert Lagine, haray menen meɗen humpa yawgol on concert, haray ko noon mi watta concert gol artiɓe, surtout ma noon jooɗiɓe ɓen ɗo. Ɗum ɗon haray jama on hetto moƴƴa moƴƴa. Hunde kala nde watta, Nde fof faala nden, nde annda hoore ma, buy no humpano waɗugol ɗum ɗon, walla buy no faala waɗugol ɗum ɗon, heɓaali ɗum ɗon, haray ko ma accita hakkille ɗum ɗon, waawa, si a waɗi huunde nde labaama, na noon kadi ko townitagol, jenjina bala, ronka jokkondirgol ɓe wonnuno avant ɓe, non, non. Artiste, a woni artiste, won en correct, kala immiiɗo ari tawa ma, yewtude e makko, normal, fijida e makko, jallida e makko, janngo, janngo, si a heɓi haaju, o immoto, o jaɓana ma, walla o immo, o walla ma, parce que haray o anndi. Mais noon, si woni a yaltini clip gooto, ɓe wondirɗaa ɓe, a yejjitii ɓe ɗon, ɓe jokkondirɗaa ɓe, a yejjitii ɓe, a yejjitii no hankin, ko ange maɓɓe. 100 francs, 200 fof ko ange maɓɓe woni ɗon. Hannde haa hewtii ɗo woni tun a accitii ɓe. Haray wonaa noon de. Haray deji o nodde min kadi ko 78 107 82 38. Eɗen torano clip Sayfon. Te ɗon anndi émission on ko adde 124 ya lamjo. Si invité alaa, so noddi on wowli, kala ko faalɗon ko ɗum ɗon min waɗanta on. Haray ko ɗiɗo tori Sayfon, Grand Yoff e Médina, e Grand Yoff e Niacokel. Min okkita ɓe Sayfon on. Si anndi ko noon yaarta, haray si c'est bon, may ndaaren clip Sayfon arten ko plateau men adde 124 ya lamjo. Te ɗon anndi affaire ji ɗin, a wi Sayfon on vraiment, fop toriki affaire on, o wi wonno ɓe ndaarugol ɓen, e torinooɓe ɓen, min okki ɓe Sayfon on. Te ko ɗon, so noddi men ko 78 107 82 38, mi hokkugol ɗon ko faalɗon kon. Te ɗon anndi, surtout ma noon, ha, o yi clip on ndaari, vraiment o yi labaama foti. Te ɗo noon ko Nigérien ɓen kon. Min noon, wadde galle am weltade huunde wottere Sayfon. Hannde Conakry, boîte de nuit, fii yo musique pullo tege, tege boîte de nuit Conakry, ko Sayfon addi on qualité ɗo, gonga on système ɗon Conakry. Si na yirde pooɗa waɗi, walla ko fulɓe to woni, ko si musique pullo tege, si na ɗum, sa naati boîte de nuit Conakry, ko Jamaïcain e soso ko ɗum tun nanta. Mais jooni, kala ko naatuɗa e nder boîte de nuit Conakry, a nanay musique pullo hino doga. Ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, no way, ça va? No marsude. Jam tun, no welde? Ah, ina nangay toon, ina nodda men on to? Ina dan, ina dan, ina, ina. Ha? Ina men Keur Massar. Depuis Keur Massar? Non, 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 non. Ah, min alaa mi nanugol ma, ɗawa artoygol, après nodda men, min faama, kono min faama jusqu'o on ɗa ɗon. Haray a nodday ko 78 107 82 38, 78 107 82 38. Haray so ɗon anndi peeji ɗin, kono haray si c'est bon, après deji, lam faala ya naɓa en publicité on DJ Diaw kun seeɗa, arten ko plateau men adde 124. DJ Lamzo, parce que buy no har no lannda jalan affaire ji ɗin, ko honno, ko honno, e ko ɗum waɗi, so min tega affaire on, min arta ko émission, fof waawa anndu ko vraiment ko ɗum ɗo woni fii enen fof, e wallindiren, waltuɗen mo, parce que kala marɗo feere o, ko on hannde, hannde woni min, woni goɗɗo goo, wona e goɗɗo goo, kala oɗo nawnugo waalo, walla kala oɗo innugo wallee mo, kala marɗo yo nigi wallu, parce que ko fii ɗum ɗon woniren ɗo, haray accu ko publicité on kun doga, arten ko plateau men. Assalamu alaikum, assalamu alaikum à tout le monde. Donc, haray mi salmini jama on fof, mi salmini kala mo anndanɗaa hoore ma fewndo. Wonɓe lan ndaarude, antuɓe lan e ɓe annditaali lan, haray tigi tigi ko DJ Diaw, parce que je suis personnellement, anndanɗaa hoore ma, vraiment, je suis basé au Sénégal, ça fait apparemment plus de 30 ans je suis là, j'ai en train de représenter la culture guinéenne, donc miɗo e mum. No woodi annduɓe lan, no woodi ɓe anndaa lan, mais haray tigi tigi, min DJ Diaw lan tori ballal. Ko waɗi noon waɗi mi tori ballal ko parce que ko nawnaare hewtitii lan min DJ Diaw. Nden nawnaare ɗon, nawnaare nden hino innde dialyse. Comprenez? Donc dialyse noon yimɓe bus anndaa ko woni dialyse. Dialyse ko ɗum woni lootugol ƴiiƴam. Lootugol ƴiiƴam noon, si woni par exemple si ko gouvernement, ɓe sponsorise affaire dialyse on. Mais le problème c'est quoi? Si ko hôpital wonɗa, avec le gouvernement, ils ont sponsorisé, tu ne payes pas. Parce que min waɗi 15 jours à l'hôpital Dalal Jamm. Donc, ɓay min iwi toon, après min yalti min ari ka suudu, fewndo ko ka privé min woni waɗde dialyse. Donc privé on, chaque séance de dialyse, 65 000 min woni yoɓude. Ko hannde min iwi waɗugol dialyse. Vous comprenez? Donc haray DJ Diaw vraiment, annduɓe lan e ɓe anndaa lan fof, haray miɗo tori ballal, miɗo tori julɓe Allah ɓe wallito lan min DJ Diaw par rapport à nde nawnaare, parce que vraiment ko nawnaare nde anndanɗaa hoore ma, no waawete wiide wonaa wonɗo o waawi dartaade nawnaare, mais parce que no lanndi financement, no lanndi moyen. Donc min DJ Diaw mi habbanoke ɗum ɗo haa hannde, hay mi nanaali si woni e nawnaare, franchement. affaire dialyse. Donc c'est la première fois. Donc haray ko affaire lootugol ƴiiƴam. Donc no tori jama on fop, julɓe Allah ɓen fof, kala mo anndanɗaa hoore ma heɗike o vidéo, partage vidéo on, waɗa le maximum, vraiment, wallito DJ Diawo. Haray ga tigi tigi, donc lan jonude on numéro am on, min DJ Diawo. Donc haray kala faalaɗo lan contactude no waawi waɗde 00221 77 788 55 23. On ko numéro Orange, kañum e Wave. On numéro ɗo no mari Orange Money, no mari Wave. Le 00221 77 788 55 23. On numéro on ɗon ko numéro marɗo Orange Money, o mari Wave. Haray lan tori julɓe Allah ɓen fop, kala mo anndanɗaa hoore ma bonne volonté, haray vraiment mi tori jama on ballal, parce que nde nonaare ko nonaare anndanɗaa hoore ma vraiment, c'est pas facile. Voilà, haray on yi, e yi vidéo on, te e yi no woniri noon, e yi no jooɗori noon. O yi kadi ko wowli kon, parce que hannde hannde alaa gooto e hiɗaani ɗum ɗo hoore mum, mais alaa kadi si woni huunde waɗi ko maa nde yalte, nde wowle walla wallidiren. Hannde hannde DJ Diawo, o waɗi 30 ans, 30 ans de culture Lagine on, fii immitingol culture Lagine on, o gollidi e façon yimɓe fof, e façon yimɓe buy, o gollidi makko baaɓe, payoke fof o gollidi, haa hannde hewti ɗo ni, numéro téléphone on o yi, haray kala wowɗo wallitogol ko fii sabi Allah, wallito fii o nani ko wowli kon. Dialyse, nawnaare nden ko nawnaare annda hoore ma ko changé nde ƴiiƴam chaque semaine. Chaque semaine ɗum ko 65 000. Chaque semaine 65 000. Te ƴiiƴam ɗam ko duwaɗan looteede walla ko duwaɗan changeede. On faami? Hannde hannde menen ko mi immino mi yetto normal ko trois semaines mo duwa waɗugol, mais ɓay ko semaine on ko trois fois, mais ɓay Allah waɗi ko moyen on ɗuuɗa moƴƴa moƴƴa waɗi ha chaque semaine o yawa waɗa nde wootere, haray fof no trois ballal on parti ɗon kadi partage kadi vidéo ji ɗin fii woɓɓe kadi wawa hendogol ɗum, hendogol e vidéo ji ɗin wawa andugo vraiment DJ Diawo, parce que DJ Diawo, o wakkilike e côté culture guinéen on. Sen iwi ɗon, e wona salminen dal wona Moussa Dadis, kanka salminen foto foto na seeɗa, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Voilà, haray ko noon yarata. Sen iwi ɗon, salminen wona Moussa Dadis, kanka salminen ɗon foto foto na seeɗa. Salminen daali kala annda hoore ma no jooɗi, wona Abdoul Fass, wona daali e Mariama, wona daali kala annda hoore ma no jooɗi, hino ndaarde émission Art 224, DJ Lamzo. Te DJ Lamzo, wona fi PUBG ndaara noon. Gila arɗa ɗo daali. Gila arɗa ɗo, mi annda si woni Madame Ba. Hari le menen Madame Ba, pare ɗo tun Madame Ba innaare, wela bingawal. Kono depuis ɗum mi ala, ay DJ Bela mi nan ko hino wela bingawal ɗo. Walla ko ɓeyngu an? Non, wona ɓeyngu an watta ɗum ɗon. Ok, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Yara. On jarama dey. Ala tan. Jam tun, alhamdulillahi. Awa. Inde nden ngettore, hiɗa nodda men on to? Miɗo nodda on Medina. Medina? Awa, meɗen hetti on. Awa, lanni. Awa. Minen ko Dani Alpha min faalaɗo, Dani Alpha. Ha? Dani Alpha min faalaɗo. Dani Alpha ga? Ala problème. Men okkere Dani Alpha nani? Ok, awa. Ok, ok, ala problème. Haray, ko noon affaire ɗi yarata, men okkere Dani Alpha, si Allah jaɓi kanko mo jooɗi ɗo e Medina ɓe ndaarde. So ngi ɗon salminda wona ɓe Kundara ɓen fof, wona Amadou Kosi, ha e Salou, ha e Lamarana Kosi, ha. En accale gooto ha daali e wona Kawan Ɓooyi ɗon, en accale gooto wona daali wona kadi wona Lamine Touré ley konen, wona Prési Ɓooyi Dunduji, wona Saalu Yanguke Jambo e Fatiya, en salmini ɓe fof, en accale e gooto. Kala ananda hoore ma no jooɗi, hino ndaarde émission Art 224 DJ Lamzo. Min noon kadi noon, inchallahu, mi DJ Lamzo, ɓe buñde Lamzo ko on to mi hirata ñande julde. Ñande julde, amma soirée hoore am, min DJ Lamzo ko min jeyde. Ñaani Night Club watta haray kala marɗo temps o, meɗen habbi fof, min accala e gooto. DJ Lamzo, Mifa Sular, King Pobom, AGK Couture, daali en accala e gooto. Ñande julde, haray ko toon men woni, fof no invita toon, inchallahu, soirée min DJ Lamzo, ene ñande ko toon hireten ñande julde, non ko men, enen jeyi, ko onon jeyi, haray ko gootum. Haray min noon, si c'est pas après, ko ndaara son Dani Alpha on, après men fermiren oɗon hannde. Haray min na kala ndaarɗo émission on, yaali ko weli ɗum, Ok. Haray kala ndaaro émission on, o yaali ko weli ɗum, on faami, men toro mo yaafuye. Haray kala yiiɗo kadi ko welata ɗum, haray ko non men faalira. Haray kadi wona invité jo men on hannde, inchallahu, haray no woodi tarde manji waɗnude ko no waɗi, mais non, inchallahu, si juulaama, enen e makko ɗo e plateau A224 DJ Lamzo. Haray mayn, men accida on e Black Bari Paykun. Haray kadi buy no lanndo kadi, si ko min invité tama, walla si ko goɗɗo ko faala yo invité. Sa noddira min numéro on ko 70 353 58 42, 70 353 58 42. So woni noon ko wa télé woni goɗɗo e mum, a nodda numéro télé on. Ɗon sa noddi, a humpoƴa so woni ko Bella, so woni ko Asi, so woni ko kala ko faala dal e mum. Sey ko ɓe, sa noddi ɗon kadi a humpondirte, haray ko gootum. Merci beaucoup. One love. Haray sonji ɗin fof no dogude, haray big up. Black Bari Paykun, Paykun Yamne. Kololo, rulu gite ma ɗe mbaƴa. Wata hersa, e wotondiri ala ko hersindirin. Patola, faw hore ma nden ka ɓernde ya. Yandi wowlina, konngudi ma ɗi no weltina lam be. Siri ko kota mono, wota ma puta suno. Sabu ma mi wona komo, mi wona fi ma habe mono. Wata yesu wawa hore ma, ko ɓe halata alaɲe ma. Wata jiɓu silangi ɗum ma, wiyan ono e juuɗe ma. Ono bawma mi wawata, si ɓe woli mi nanata. Fii ma ka ɓernde iwata, baby yo ti e mon choix. Aru, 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 baby. Fii ma ɓernde hande njitti. Aru yadin futa siti. Nina mbiru gibe humpama. Kololo, rulu gite ma ɗe mbaƴa. Wata hersa, e wotondiri ala ko hersindirin. Patola, faw hore ma nden ka ɓernde ya. Yandi wowlina, konngudi ma ɗi no weltina lam be. Mi killinte fita mono, baby t'inquiète na mi komo. Lando fi ambe humpitama, pay ko mamo wana banana. Kala ko falada mi waɗante, si ko njuri mi jumante, si ko nete mi jibante, si ko yasa mi defante. Ko antum, wota huto ko antum, ko antum, kambe se bari ko antum.